musidɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to saare Guéɗa e nder galle Amadou Sané Paté Sané ko on waktu yoni ha to saare Demba Wuli West e nder galle Bakary Aliou Dialalo Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal santé Afrique ko lulnde gila 1 ha 17 hande ko fate yurnitade yogay rafiji ɓuuri tampinde yimɓeɓe taw koye fannu ɗaɗi ko fate AVC wonande Amadou Gallo Diop kolliti e nder haalande mabɓe ken wona duuɓi 50 fayi lesa wonande ɓen sukaɓe ɓuuri jogade ñaw AVC kono teskede kadi ɓeydogol ñaw biteɗo épilepsie e nder leydi ndi Sénégal to leydi Mauritanie police mo noksoɗɓe kollitiɓe nangui fedde bandiji awoɓe posuji janani joguiɓe fo taxi ji enen jolnuma hen so jeeyi ha woɗɗoyi jaltina laaɓe tetta kala ko joguiɗa ma en ketto e nder kabruji men musidɗo men Ghali Abouba to leydi Mali catal tambigal sumgoji leydi ndi ne rewi ndi kaldigal hakkude mum e landaji dawrugol leydi ndi ɓen kolliti tawtortake nden jonde ɗon kay koɓe jiiɗi nande kala wonande kay ko hol datmo sumgoji juɓɓinte e nder leydi ndi to Guinée Conakry catala bitengala Baro wonande hujjiyankoɓe gendile ndi ne hinde avocat ji hanki mbaɗi jonde towde no fewi nden jonde ɓe kollitiɓe dartini kala ko fate audience taw koye cuuɗi wonande ñawoje leydi ndi ɗo ha capantate gonduɗo hen lewru jeeyi sababu noon ko yimɓe nanguedene gudde e gañalde taw mbiyani mbaɗani kabruji men mano en hatto Burkina Faso Côte d'Ivoire Kenya Burundi ma en ja hatto Benin kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɗe woto gonɗe joni jañoɗen kawis e lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumen gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e mum ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon a gonɗa koto juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala ceerno ahmadou tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno ahmadou tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpiteɗo lasrari yanke kumpiteɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jiyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko melga wuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadindo ɓalwal edanwal kala ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kiste fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal borosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma ceerno djiby sy ne yawrene warɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno djiby sy ne jogui pegge usura pewnaɗe bawɗineldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu mallaɗo wune bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno djiby sy wonande kay ɓiyen yiɗi waddene listihar so tawi ko leydi mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi sénégal eɗen dangal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro weva e numéro orange bonné so tawi a lumbihen haalisma ma yetto ha no hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde makko noon to banggue whatsapp e to banggue appel kala ceerno djiby sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno djiby sy ne andina dendagal kileɗeɓe mum wonde safruji to banggue makko ne newi hano hannirta ni tawi ko tawteɓe nder leydi mauritanie ko ujunnaji jeegom uguya so tawi noon ko leydi sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs CFA ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fanno goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati fini yaltayma ha laaɓa
fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenere fini yalta e ma ha laaɓa fannu sata ɓo wadde taw gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedere fini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe tokka haydi to leegal bitegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade lycée ba ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to Nouakchott base ono golla ha no hannirta ni tawi ɗon min jii ko no wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko laaɓde reedu malaɗo woni mbaɗden dandu faade makko kaburuji mon kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe alarba sappo e jeeɗiɗi jeeɗoɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men eɗen ngala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Mettuo mo leydi Sénégal ne jertina yoga e région ngaji leydi Sénégal wonande jamma hande ha fayenma subaka janggo ne gasa ma dañ kaye wonande majali kame digali wondude diƴƴe hono jamma ɓennuɗo hen noni toon to Tamba ha yoga e diwanuji faade Sédhiou Kolda yoga e nokkuji goɗɗi kala ɗon ɗo toɓoli jokki jippade e ndera leydi ndi Sénégal yoga e nokkuji kala ñalawma hande o noon ko ñalawma foftere wonande kayde mawɗo leydi Sénégal rokkiri ɗum ɓiɓɓe leydi ndi ɗum ko caggal hirande hirde hitande asura hitande ujunere e temen nayyi e hitande ujunere e temedere capannayyi e jeegom wonande kay ɓen hanki walɓe hirtade ha deedi keewi ɓe mbaali julde ɓe mbaali yewtude hande ko foftorde mumen wonande kay hitande julɓe nden hitande noon toon to Ziguinchor mawninama toon wonande bebbe asura hono heewi waɗede mayirɗe hitande ko wayno 31 décembre bebbe hoore hitande ɗum ne kadi hitande julɓe mawninama wonande bebbe asura bebbe mo hitande ujunere e temen nayyi e capanɗe nayyi e jeegom wonande Ziza Samasi Faya holliti on bebbe dañanoɗo toon to Ziguinchor rokkirama toon jeenale mawɗe no feewi kono kadi jinnaɓe maggila ballitama hena heedani hen caggal région mo Kaolack Fatick ha fayenma toon to Kaffrine Diourbel ha fayenma to Mbour kala ko wona ɗum ko noon Cheikh Mouhiddine Samba Diallo woni Cheikh Ibrahima Diallo rokkiri jeenale toon to Kaffrine wonande kay on bebbe jibinanoɗo e altina jawtuɗo taw koye darde hitande julɓe ndeɗo hen gam weltinde pittali julɓe beele kay mbatta haqqillaji men e hitande julɓe ɗacca kitale 24 et 31 rokkide toon jeenale wonande ɓen jibinaɓe ɗen kitale taw ganduɗa asura wonande hitande julɓe nde ala kala ko yimɓe mbawani wadde e muɗuma jagorɗo Allemagne affaire étrangère baɗɗo jillu mum e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal hakkude makkoy El Malick Ndiaye ko jagorɗo yangara boli dow e less kala ɗum noon hankiɓe jilloyima to ñiɓirde technique wonande BRT bis jawɗo lumbotoɗo hakkude Guédiawaye fayenma ɓernde Dakar ɗum noon ko yidde jokkodiral to banggue technique hakkude kay wonande leydi Sénégal to banggue BRT kame Allemagne haɗen gueɗe ɓuura wawde a yuɓɓude santé to Ziguinchor liggotoɓe hôpital mo Ziguinchor kolliti metti mumen mawɗe no feewi ɓe kolliti noon koɓe natanoɓe hofgo juuɗe gam accidde golle mabɓe ɗum jogori fuɗɗade ko 17 ñalawma janggo ha fayenma nogas duɗo hen lewru ndu gonɗen Amsatou Diop ko sage-femme o holliti 890 agence hen 35 ko médecin kamɓe kala ɗo saaha caɗele taweteɓe nder ɗin diwnuji kala ɓe kolliti caɗele ko fati banggue jobdi mabɓe ɓennani jeeyi sababu noon wonande natgol hofgo juuɗe mabɓe taw ko toon to hôpital mo Ziguinchor baccalauréat 2023 2024 oɗo hen baccalauréat jaltuɗo e nder yontere yawtunde jencude mum yalti ha laaɓi 18 piccal 17 e 1
ko wona ɗum ko noon koye nder 16 académie e nder leydi ndi Sénégal kala so tawi noon wonande kay ko ɗin académie ji garɗi yeeso komo Dakar kañum dañ capanɗe jeegom piccala ndiga e jeeɗiɗi taw kadi wonande Matam kañum rewi hen dañi capanɗe 5 piccal capanɗe 5 Matam ari yeeso Matam rewi e Dakar rewi hen noon ko Pikine Guédiawaye Rufisque rewi hen ko Louga Kédougou kono kadi Kolda heedi caggal to banggue fannu jangde baccalauréat hitande hikkande santé Afrique lulnde gila 11 duɗe hen lewru ha yetti ñalawma hande o nde lulnde noon ko yurnitade rafiji to banggue ɗaɗi ke sabato addude AVC ɗum koye conférence battuɗo lawol nayɓiwol woni 4e conférence ko fate banggue yurnitade ɗaɗi e nder Afrique ngal moɓodiral noon holliti ɗuma Amadou Galop Diop o holliti oɗo saaha teskama duuɓi 50 fayles AVC koko tampini yimɓeɓe rafiɗaɗi ɗam ƴiƴam dogata koko sukki ɓalli jaaɗoji ɗaɗi jahata haydara yahata jeeyi sababu noon jomum daña AVC yana ronka darade heɓa ciññel ko wayno kadi junggoye koyngal yaadude en gueɗe parɗin fannuji kala ko AVC holliti noon oɗo saaha nde yimɓe ndentoto ko heewi sukara ha ɓurti ko lammi ha ɓurti ko haaɗi ha ɓurti ko noonne kadi nebam kewɗam ɗeɗo henna gueɗe kalde yimɓe ɓurata rentade ɗuma ha tenti noon stress uji kewɗi no fewi wonde yimɓeɓe nde tawno so heeɓi stress walla sunu kewɗo walla mette kewɗe kala ene jeeya sababu ɗeɗo henna gueɗe kala ngabbande ɗuma AVC ko woni ko caggal ɗum ɗon kadi ɓe kolliti épilepsie ene heewi hande o ene mbiyata yanoɓe barogal hande ɗum heewi no fewi kewgol ene ɓurti ɓe kolliti ɗum ne kadi ne sella aɓe jogui traitement ji mum kono kadi ko analyse uji batteɗi ha jomum wawa rewde tigui safare mum beele wawa dañde fandare muɗum nde foti hebde nde gendi yankoɓe falastinaɓe ɗiɗo waɗɓe jillu men e nder leydi Sénégal Ousmane Hamdan yeeso jayndeli leydi Sénégal e nder conférence mabɓe ɓe garti e caɗele gonɗe toon to Proche-Orient hakkunde Israël kame Gaza ɗo kure e bamboji gulɗe jaw goni jippade e nder guita pittali Gaza naɓe ɗum noon ɓe kolliti hen mette mabɓe kono ɓe kolliti kamɓe darde mabɓe fandare mabɓe kala oɗo saaha ko Palestine yo jeyto hoore muɗum ɗiɗo hen wargoji bonɗi baɗoji toon nde giwata kono kadi ɓe jetti ɓe jaari hooreji leydi ndi Sénégal e nder sommet islamique bannoɗo toon to leydi Gambie yogay konnguɗi ɗi o sunno toon taw kadi ko konnguɗi ɗi ganduɗa ene waɗi gartam ne waɗani gartam leydi Palestine gartaten koye juma mawɗo mo Tiwawon juma mo ganduɗa puɗɗiɗo kay yacinede mahdi mum kesiri gila tan 2021 ɗum noon oɗon juma mo ganduɗa kele mum juma o kay jogori tottirede khalifa général mo Tijaniya jogori wonde koye septembre taw koye jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon ko jonde hakkude cetal ngal ɓe mbiyata Jamaatun Nur hakkude men Ousmane Sonko hoore jaggaɗo leydi ndi nden jonde ko hanki laati tawni ɗowi nden jonde noon Mohamed Mokhtar Cissé holliti noon wonande kay oɗo henna juma mo ganduɗa gafaɗo hitande 1994 o yaccina hitande 1994 mahdi kesiri yadude jamanu hitande 2021 milliard uji kewɗi kay juppa e makko omo jeeya e jumaji ɓurɗi mawnude e nder Afrique Sahara ɗum ne kadi holliti ko juma jaaduɗo e jamanu no fewi kanko hoore jagalindi o holliti kamɓe laamu ngo maɓe ndara hen ɓe ɓeydo wallodirde mabɓe ha oɗo hen juma wawa udditede jaam e kisal ɗon ɗo mawlidi nabi sallam e nder lewru septembre taw koye nder ndeɗo henna hittande inde makko ko Alpha Mbeng woni inde makko kono inde o andira ko Alpha Lacciri kam mbiyata Alpha Cere waɗi ɗum noon ko suka mo duuɓi nogas kono joguiɗo himmene fewi dañƴo baccalauréat muɗum jeeyi sababu wiya Alpha Lacciri woni Alpha Cere o yeeyata ko Lacciri oɗo saaha kay so yeehi Lacciri o gayni o wallita hen jinna makko heddi ko o rentoro jangde makko nde o holliti kala lewru kay omo daña e Lacciri makko e ujunnaje 10 ɗum ne kadi ko gartam wonandemo holliti e oɗo harana ɓennuɗo hanki jammo o dañi hen koppareje jonɗe no fewi wasiyo tan sukaɓe jangde hatta yadude e golle ɗo neɗɗo woni kala yo wattu hakkille mum e golle to Sédhiou toɓoli kewɗi jippiɗi toon jeeyi sababu
ha suka debbo mo duuɓi sappo wasi en fittan ɗum ko hanki sanga 15h 16h julal takkusan tawne ɓatti tan ko nden guel juuki e cangol ɗon ɗo juukiɗo noon ndiyam ɗam ni heewi o wattidi ko yoolade sapeur pompier daari ko ɓen jeltin ɗon ɓandu makko ɗum ko caggal kewgol diƴƴe taw kadi ko jippiɗe hanki toon to Sédhiou e nder diwnude kala siftinde moon météo mo leydi Sénégal ne rentina yimɓeɓe no feewi jammaji ɗiɗo hen ha fema subaka ha tenti noon digali e majali kono kadi toɓoli kewɗi jogoɗɗi jippade e takko Dakar ha yoga e nder région ngaji ɗi leydi ndi Sénégal kala sen giwi to leydi Sénégal paɗena ko to leydi Mauritanie police gendi leydi ndi ha tenti noon to Nouakchott ɓe kollitiɓe nangui fedde bandiji ɗi ganduɗa woni kay golle mumen tan ko ƴettude taxi ji e fenade ɗin taxi ji noon koɗi nayyi aɓe jogo jasiji mabɓe laaɓe mabɓe ɓe joolay taxi sa jooli tan ɓe ɓittuma nder ko joguiɗa kala ɓe tetta ha laaɓa ɓe mbalata ko awde e posuji janani aɓe mbaɗa hen gueɗe tampinɗe yimɓeɓe ɓe kollitiɓe nangui ɗin bandiji mawɗi ɗi fewi ma en ketto musidɗo men Ghali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hirema sa Abdoulaye Sarr jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri tengtude habruji men e nder leydi Mauritanie hono dadiɓe ɓe hinde police nationale halfinaɓe nden ka ekkisal Nouakchott ko taari ɗum ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo taw ko réseau wuyɓe molanteɓe Allah tampinnoɓe Nouakchott naɓe tawi kadi ko wuyɓe hutortoɓe e kala saaha autoji taxi ji taw ko fo taxi ji ko wuyɓe kadi joguitiɓe e kala saaha eɓe kuuri jogoto ko wiyete arme blanche woni labbe e jasiji ɓe ƴetti kewi noon ko ƴettude kileneɓe ɓe nawa ɗumen ha e nder nokkuji ɓe kulɓina ɗumen ɓe keɓta dendagal ko joguino guila cuɗari mumen téléphone aji mumen ha e halisaji e koliji mumen kala ko commissariat de police mo Liksara D to kañumen nangui fedde nde ɓe kolliti fedde nde koɓe sagataɓe jeeɗi ɗo ɓe pecci noon koye groupe aji ɗiɗi police o noon teeɓi police o noon teeɓima e mabɓe walla tettiniɓe woni ko wiyete saisi autoji nayyi e téléphone aji jeetati wondude e armoji blanche ɗiɗi enquête o ene jukki hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen rakka woni réseau administratif de commandement ko catala jokkodirgal e météo halfinaɓe ko fate ɓe to rewdira tuɓoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tiriki e nder waktuji cakkitiɗi ɗi taskama toɓoji e nder hodduji ɗiɗɗi woni to hoddela Charri to hoddela Garbi to Guidimaga to Asaba hela hono ɗaminirno kay catala bitengal ONM woni office national des météorologie to hoddela Charri toon nokku biteɗo Ayne Safa on heeɓi 65 millimétre nokku ne wiye Amrouge El Khayri heeɓi ko 45 millimétre nokku wuuro witengo Boutib heeɓi ko 43 millimétre Amrouge heeɓi ko 44 millimétre Lemba heeɓi ko 44 millimétre Ummul Cheikh heeɓi ko 33 millimétre Dekni de heeɓi ko 30 millimétre so tawi koto hoddela Garbi noon wuuro witengo Fulayniya heeɓi ko 55 millimétre Nema Toulla heeɓi ko 45 millimétre ko bonni heeɓi ko 45 millimétre Medboukou heeɓi ko 45 millimétre Bedre heeɓi ko 45 millimétre Gougui heeɓi ko 35 millimétre nokku ne wiyetoyi heeɓi ko 55 millimétre so tawi ko Guidimaga nokku ne wiye Taɓɓal heeɓi ko Taɓɓal 4 heeɓi ko millimétre uji nogas Bouguerba heeɓi ko 15 millimétre Haylali heeɓi ko Haylali D heeɓi ko 14 millimétre Wompo ko millimétre uji 12 Hayla an heeɓi ko millimétre uji 10 Sange Jeeri heeɓi ko millimétre uji 10 Tago Talla heeɓi ko millimétre uji 7 Ajar heeɓi ko millimétre uji 5 e hel Breka heeɓi ko millimétre uji 2 e hel Hassan heeɓi ko millimétre uji 2 ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen witto ko fati kaya e ngaluji cuuɗiɗi e nder leydi waɗama tawi kadi waɗi gon witto ko ɓen taw ko ingénieur uji e nder nokku biteɗo ettumay noon tawi e nder falde Zoyrat e nder région de Trim-Zemour ko witto ngo noon holliri tigui wonde oɗon nokku ene mofti kay ene mari fodde kene qiime ko famdi kala ha 5 millions taw ko ton jamde taw kadi ko jamde minerai de fer ɓurɗo moƴƴude société noon société baɗɗo witto o noon ko société baɗɗo witto ngo noon ko projet dendaɗo hakkude leydi Mauritanie e leydi Arabie Saoudite ɓe kolliri noon ina yakora tan so witto ngo kadi ɓeydima junne lugguinede
e tuya ma waw tawede hen kay kene qiimi en ha 1 milliard taw ko toon jamde taw kadi ko jamde ɓurɗe garɗude so tawi noon projet o fuɗɗima golle mum kala hitande omo wawi yaltinde kay ha qiimen ha wawi qiime tigui ha million ngaji sappo taw ko toon kala hitande taw ko jamde ene yaltina e nder oɗon nokku ene yakora tan golle ɗe taw ko oɗon projet biyete toteɗo ettummayi fuɗɗoto koye 2029 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen société biteɗo Ora énergie ko société mo leydi Australie ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi yamirore woni autorisation wadde usine kay taw ko usine uranium e nder rewo leydi Mauritanie ko société noon mbiɗen mo leydi Australie ɓe keeɓi autorisation afde oɗon usine noon marché o sifa ko guila ñande sappo joyi lewru secci lewru jeeɗiɓiru gonɗen ɗum usine o noon afete e koye nder 3e wuro ko en 2026 woni hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom woni ɗon tigui ɗammina tigui ma golle makko puɗɗo so golle ɗe puɗɗima noon ine so golle ɗe puɗɗima ma société o wattu yaltide e kala hitande million ngaji ɗiɗi irata noon ko meji ɓestirgol uranium kala hitande mo yaltin fodde million ngaji ɗiɗi so ɗum fuɗɗima Mauritanie latoto ko leydi garwani woni premier pays e nder Afrique to banggue rewo taw koye ko wawde siggade uranium e nder projet o noon laamu leydi Mauritanie jeeyi hen ko 20% golle usine ɗe noon golle usine o noon ko afa koko gabbol usine o jaaru mum ene qiime ha temedde ɗiɗi e capanɗe tati million taw ko haalisa dollar ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen guya ha haalis mo leydi Mauritanie ñamata teskama noon oɗo saaha kala haalis o ne yatiri ɓawo mo yakkiri caggal no fewi mo rekkiri kay so tawi kay o yerodirama e haalisa dollar saabu kay e oɗo saaha joni banque centrale holliri wonde mbuɗu gotu dollar weccitto ko temedde e capanɗe jeenayyi e joyi piccal jeenayyi manki temedde nayyi guya ko seeɗa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonggano habruji mon e ɗemgal pulaar e nder leydi Mauritanie e sawta musidɗo mon sirmon Haali Abouba yo jaam Allah jogoɓe jogo koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo Ali Abouba golle man jooɗi peewi armée leydi Mauritanie état major général armée gendi leydi ndi jertini finoɓe to noksoɗa ha tenti noon lawol noksot faade to Axuda ɗum noon ko ñalawma janggo maɓe jaltin armée ji ɓutti no feewi ngam wadde coftel ɓalli woni ngam ƴewdade armée ji mabɓe to banggue pellugol ɗen tiyande noon maɗe gon ɓutte no feewi ha ganduɗa so tawi aɗa e nder galle ma manan tigui yerɓandu mawdu no feewi ɓe ndentina yimɓeɓe kono kadi ɓe jeehi koto nokku biyeteɗo tawila woni tan tawila ne tawe nder lawol noksoɗa Axuda gam rentinde yimɓeɓe oɗon nokku kono kadi gam rentinde soɓe nani piyanɓe woto ɓe dog eɗen gandi kam sosoɓe hewɓe ne dogay kala saaha so tawi nani piyanɓe kewi tan ko wasde dartade sen jiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali gasi wonande caɗele carburant teskanoɗe toon to bowallaɗe diwoje ngal Modibo Keita Sénou ɗum ko caggal nde PDG gardiɗo bowallaɗe diwoje ngal woni Lassani Togola hollinno ɗum ñande 15 ha ñande 9 ha 15 nduɗo hen lewru kala kaylano ndiwowo ken ara yo andu ka ɓe jogui caɗele ko fate carburant oɗo saaha noon ɗen caɗele gasi ha laaɓi ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta kame hoore jagaɗo gendi leydi ndi kame gardiɗo CNT ene wondi kadi yogay gouvernement o kame maire commune 6 mo Bamako woni jeeri Mariama Diallo ɓeɗo hen kala mbawi tawtorede gam darnugol lawol yangara bangol fayida no feewi hakkude Bamako e Kulikoro taw ko lawol bañogol milliard uji jondi no feewi hakkude banque Afrique de développement kame état mo leydi Mali gam ngol lawol moƴƴitini ɗum ken wona capanɗe jeegom e ko fawi kilométre hakkude Bamako kame Kulikoro jagorɗo jangde leydi Mali jagorɗo jangde leydi Mali woni Issoufou Dicko o holliti jencude DF koɓe mbiyata BFM ɗum ko yaltata ko ñande aljuma 19 duɗe hen lewru sanga 10 heures ɓen noon walande kay jeynoɓe guel kawguel hewɓe hen cabbi hewɓe hen oɗo sani jogui stress mawɗo no feewi kaldigal hakkude landaji dawrugol
ɗi leydi Mali kame cetal tambingal sumgoji leydi ndi hanki o hewɓe ɓe kay jaltino oɗon sal comme hollidde kay oɗon saaha ko jiiɗi nande ko wona ɗum woni kay ardiɓe ngal cetal ko kalata ko kamɓe jiiɗi nande tan ko wiye dattel woni sumgoji ɗi ene puɗɗo walla ni ko dattel leydi ndi yahata suɓoyade hoorejo leydi mum kala ko wona ɗum kala ko mere ɗon ɗon ene tawe kene foto wonde 11 taw kadi ganduɗa ko dawriyanke dumbaɓe nder kasoji taw kadi ɓe kolliri ko nanguira ko ala kala ko jaari haydara taw koye dow ŋañalde kala colonel Assimi Goïta 17 hande holliri hokkiri leydi ndi kala foftere ɗum ko caggal hanki o nde ɓe ñaami lacciri e ñebbe haɓe mbi tut e wonde tew ɗum ko jamma harana hirande hoore hitande o yiɓe noon ɓayde ko hande woni 10 asura nde moni kala foftoto e galle muɗum taw alda e caɗele sen jeewi to leydi Mali koto Gambi paɗena Adama Barrow kam woni hoorejo leydi Gambi itti e gollal muɗum wonande jaagoɗo communication to banggue économie numérique on noon biyeteɗo Ousmane Ba ittama e golle mum lomtima ɗon ko biyeteɗo Ismaïla Essaya kanko noon Ousmane Ba o guittaɗo andaka ko jeeyi sababu o ittira e ngal ɗon gollal to banggue communication goɗɗo giwɗo e poste mum o noon ittaka ko kañum windi ɓattake yidde ittude hoore muɗum ngam kay jeytade hoore mum to banggue faade kimmirɗi ɗi kaalaka on noon woni Khadijatou Seyya on noon ko jangde lesre kay woni ko toppitino oɗo saaha noon lomtima ko biyeteɗo Pierre Gomes on noon toɗɗitama poste makko haade kay wonande on toɗɗitama ko on woni joguiɗo jangde towde leydi Gambi haade kay goɗɗo toddireɗo ko wona ɗum ko suudu sarɗeji ndu leydi Gambi ñande 15 nduɗo hen lewru jaɓani artude kuulal ittude kaaɗe ko fati e banggue wonande kaddingol debbo hayso tawi woni kay woni hen yinnoɓe wadde nden ɗaɓɓade catal tambingal ko fati banggue haɓade oɗon fannu ɓe kolliti ɓe keeɓi fandare mabɓe gam jogonade kol huuli ne wawi ɓen sarɗiyankoɓe ma guittu ngal kuulal kaaɗe kono kadi ɗo saaha ngal kuulal heddima kaaɗe ko fati banggue kaddingol debbo e nder guendi leydi ndi to Bénin wonande jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Bénin noddi ambassadeur mo leydi Burkina Faso tawete to Cotonou yo ar o hette ko hettete hoorejo leydi Burkina Faso woni capitaine Ibrahima Traoré ko yaltini konngudi e nder conférence mum mo wanno omo tuumi leydi Bénin wonande koyninkoɓe leydi France ene toon ne kebla to banggue keerol leydi mumen to wonande ɓen seɓɓitiɓe tawiɗe ɓe leydi makko ɗum woni noon ambassadeur o nodda yo ar jangto laɓɓitina takkere wonande hoorejo leydi Burkina Faso takki leydi Bénin koma laaɓa cer wi Patrice Tala ko accirtani hen ha ndeɗo hen takkere ɓuura labde nde tawno on ko haali ko ala hen kala ko woodi e wiide haala Patrice Tala to leydi Guinée Conakry Baro ko cetal tambingal avocat ji leydi ndi hanki ɓe mbaɗi jonde mabɓe towde ɓe kolliti maɓe dartin golle mabɓe nder leydi ndi kala hay goto mabɓe darta koye cuuɗi ñawoje leydi ndi kala firti ko ñawore wodata e leydi ndi ɗo ha 31 nduɗo hen lewru jeeyi sababu noon ɓe kolliti ɓiɓɓe leydi ndi nangue e dow ŋañalde ne coke taw ko laamu ngu waɗata ɗum taw ala kala ko rewi hen laawol ɗum ko caggal nanggal fuñe maggue woni Oumar Silla kame Billo Ba ɓen jeeyaɓe FNDC nde nanga ala kala ko mbi ala ko mbaɗi haydara ɓe erima noon ɓen nde ɗaccite ko ɓuuri yawde yaccade kono ɓe kolliti ɗum ɗo hen kay wonti ko ŋañalde mawde tawetende leydi ndi safi nanga safani nanga ɓe kolliti ɗum noon ɗo ha 31 ndu lewru ala e mabɓe kala keddotoɗo eɗen cuuɗi ñawoje ɗi ganduɗa oɗo saaha kamɓe kala koɓe ɗurniɓe ɗiɗon cuuɗi to Burkina Faso gendarmerie nationale leydi ndi holliti fawi juuɗe mum e 7 milliards koppareje France CFA wi lieutenant Justine Bagre on noon holliti ɓe nangi ɗum ko ɗin masiŋaji gonnoɗe fewnude ɗum ɓen nangaɓe hen ɓe 15 nduɗo hen lewru ɓe kolliti ɓe coodi kay ɗin biyeji ɓaleji ko 50 millions koppareje France CFA fof ma dare mabɓe 7 milliards koppareje France CFA taw ko biyeji fo banque lawƴaɗi hakkude euro e dollar koɓe tetti hen noon ko heewi kono kadi ɓe nangi hen ko heewi e wonde masiŋaji ɗin pewnanode oɗon haalis mo moƴƴani oɗon saaha noon loskoji ene jokki e oɗon fanno to Côte d'Ivoire inde makko ko Kone a Camarate ɓurɗandirede Souleymane wi Soule to wi Soule wi Soul to a Soul
sultasul ɓurɗo ɓattade Guillaume Soro mo ganduɗa nanganoɗo ko fate banggue galle Guillaume Soro taw kadi nanguirino ko armeji gonnoɗi toon to Abidjan to Marcoudi taƴananoɗo duuɓi nogas e kaso milliard uji 5 ko préji franc CFA duuɓi 5 ala fodde haydara wona kayitaji wona yaade dente wona tawtorede banggue dille politique wona haydara hanki wadarima yeeso juge ñawore makko dirtinama ha nogas e ɗiɗi lewru octobre 2024 to Kenya hanki o ko moɓodiral mangal waɗi to Nairobi lamorgo leydi ndi kam yoga e guure mawɗe taweteɗe e nder leydi ndi kala ɓen seppoɓe noon ko hakkude jibinaɗo hitande 1990 capanɗe 97 kamɓe kala ɓe ɓorni ko tisotaji ɓaleji aɓe kaɓɓiri jeese mabɓe drapeau mo guendi leydi Kenya holko woni haala mabɓe William Ruto yo iwe lamorgol leydi ndi ɓe natti yidde yiide on ne ardi leydi ndi ɗum ko caggal nde seppoji mbanno ha yimɓe hewɓe mbara hen taw jeeyi sababu ɗum ko police to Burundi gonnoɗo hoorejo leydi Burundi woni Pierre Bouyaya taweteno to leydi Mali mayinoɗo toon to leydi France guila e décembre 2020 taw kadi ganduɗa ko Covid-19 derguinno fittandu mum biranoɗo toon to leydi Mali oɗo saaha goski mum hanki nawtama toon to Burundi to wuro makko natal ko toon o jogori leloyade jeyno sababu noon wasemo wirede toon ko ñawanoɗo ñawore comtimas ñawore nde o tawtoraka e ndeka leydi makko ko ɗum jeyno sababu noon wasemo wirede toon ko hanki kay goski makko itta toon to leydi Mali nawta toon to Burundi ko toon ƴiye makko battata leloyade to joolam jabiri leydi France Emmanuel Macron hanki jaaɓi accirgol golle gouvernement Gabriel Attal taw kadi ganduɗa ko faati caggal sungoji sardiyankoji bannoɗi ha ganduɗa sursaɗiji firtunoɗo oɗo sa ala kala gañiɗo hen hanki o gouvernement kala acciti golle muɗum Oman ko fiyande Oman ko fiyande pellowo kam felle sara juma siten ɗum ko hanki o to capital Mascata kene foton yimɓe jeegomo mbasen pittanede police goto taw kadi hen tato heddiɓe ko wannoɓe ndeɗon fiyande ɓen mbasen pitale taw koye juma shit goto police noon logguiɗinaki holko jeyno sababu nden fiyande ɓen felnoɓe yannoɓe e nder oɗon juma to Liban Israël waɗi fiyande muɗum to wuuro wiyetengo Tula kene wona yimɓe joyo e sukaɓe tato mbasi hen pittali mumen holliti ɗum ko jayde leydi Liban holliti ɗum noon wonande kay goto gonnoɗe lawol noko mbiɗeɗo Kafar e nder leydi Liban onne kadi gonnoɗo e moto reedo mabɓe goto e nder drone dirguiti fittandu muɗum ɗum ko caggal nde beddi kamɓene rocket aji jonɗi no feewi Israël caggal nde bomboje tati waɗi wargoji kewɗi no feewi to Gaza ko heewi kay wasi toon pittali men ha tenti noon toon to Nusra ñande 16 hanki nogas e tato fittandu woni ko itta e nder oɗon tan ñalawma goto to États-Unis d'Amérique Donald Trump holliti ma wat meeting mum mawɗo no feewi gam fuɗɗade campagne mum ɗum ko nogas nduɗo lewru ñande aset paaɗo ɗo henna o ɗum ko caggal nde o suɓa o woni mbiri gembaɗo yo ƴamanɓe lefol laamu novembre e nder ndeɗo henna hittande hanki o Real Madrid jaɓɓima koɗo muɗum woni Kylian Mbappé fettiyanke bal ngana keptinaɗo e nder leydi France ha e windere nde kala hande o ɓornima mayo mo Real Madrid ɗo henna ha 2029 hitande ujunere e nogas e jeenayyi contrat mo signini toon ɗum woni ko jogo latata hanki hewɓe jalti gam jaɓɓade mo toon enen mbiyamo bienvenue bisimilla makko ɗon ɗo wonande Real Madrid to jogori fettude ɗiɗo henna duuɓi kala kankon gonno tan to Paris Saint-Germain ɓurɗo yawde fettiyankoɓe petto bal ngana ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal pulara e nder jokli ɗi kala musidɓe tedduɓe to leydi Mauritanie ko musidɗo moon Haali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena